giɗo am hetto dandam, giɗo aduna e haajuji, giɗo am e waajuji, ngam aduna ko doño heewa wutteji. Mo wi ina falo aduna, aduna kala falo ɗum. Giɗo am hetto waajuji, mbatta ɗum e haajuji. Woto wi aduna ko mere ha ndewa ɗum no jeere. Ko gonga aduna ko mere, kono hoɗi hen ko feere. So giɗo ma rokkima feere, woto wi ɗum ko mere. Konngol giɗo ma woto naw ɗum jeere, ngam feere giɗo ma wonata mere. Giɗo biɗo aduna ko galle kooce, kono jogono ɗum uddode. Giɗo yiilo ko welata giɗo ma gondon e dow gonga. E mbi gille no muusi mbaɗi kam ganuma, sabu ɗi gilli belɗi gardude gonga. Ko wele gilli ko andude giɗo mum, ko muuse gilli ko miijade beele mo yiɗi ɗum. So gite birnima heddo ɓernde miijo mum. Gondigu giɗe giɗo ɓuri sukara fooli njumri welde. Nde miijimi giɗo haɗi kam ɗanade, pertumi gite gonmi e miijade. Deke giɗo ena wadda haɗa kam ɗanade, kono so ɓadima ena haɗa kam oñade. An gueno gonmi koye ñagade, beele giɗo foof nana waaju giɗo mum, watta ɗum e haaju mum. Lamtoro Sall Abdoul Tougosel, gorko mo Ndulumaji, ñande 19 lewru jeegoɓiru hitande 2010 e sowtowol Dieynaba Sam debbo mo Seeno Falel.